tedduɓe heɗiiɓe men fewndo ɗo. E kono woowiri noon ka Jama TV, ɗon anndi télévision on chaque 17 heures, haray ɗen wondi e invité ɓe men. Hannde noon ko o woowi ko yimooɓe ɓen wowi arde, hannde hiɗen wondi e comédien ɓe men ɗiɗooɓe ɗo, senngo nano an ngon ga, ko sagata on, senngo ñaamo ngon, ko suddiiɗo on. Haray on anndu hannde, mo bee annday ko honɗum woni comédie ɗo, senndindiranana en comédie, acteur, e clown, e humoriste. Ɓe senndindirana en ɗum ɗon fof ɗo hannde. Fii mo bee men yo anndu ko honɗum jokki ka côté cinéma, e ɓay cinéma on ɗen anndi no ko huunde puy, ko ɓe innata ko golle puyɗo, ɗe puyɗo gollata. Fii honɗum? Parce que si a ari a sikkay ko puynda, mais ganndal buy no nder ton, a ɓeydoto, a heɓay hakkille, a ɓeyday jamaa on. E needi kadi no neewi nder ton. Haray yo on anndu Jama TV, wonuɓe ɓen ka travaux je, wonuɓe ɓen ka senngo ataya, fonirɓe ɓen cenɗe ɗen fow, no waawi suivude Jama TV ka travers application ji ɗin fow, wano ka Play Store, a waawi téléchargeude Giɗo Jama Média. Sa naati ka Facebook page on, a winnday tun kadi Giɗo Jama Média, a waaway suivude Jama TV en direct. Ka naati kadi ka YouTube, ɗa waawi winndude tun Jama TV. Ɗon a suivay, waaway suivude émission ji ɗin fof en direct. Haray teddungal e mon, hannde ɗen mari invité ɓe ɗo, men hollita on téléspectateur temps on. Vraiment, men ñaami temps on buy, ko sabu invité ɓe men ɓe ñammini en temps on. Haray on yaafoto ɗum ɗon, men ñaami ɗo fayda ko yaata 30 minutes, ko men duwano waɗde conversation ji seeɗa, jaray meɗen yaafini e moɗon. Haray monsieur ɗo waawi présentade e jama on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɓe julɓe wonɓe men siifude, haray men hiwri ko men salmini on fota fota wona seeɗa. Ok, haray ko honno maakete ɗon? Donc min ko Mamadou Gando Diallo, Alliance Paykum Barkere. Ok. Ok, haray senngo ñaamo ga ma e mademoiselle, haray onon kadi. Ko yo on anndu noon de o tiggaaka fii mo yalti fii makko, haray no moƴƴi haa ronki quoi. Voilà, haray ɗo, voilà, ko suddiiɗo quoi wiyetee. Haray ɗa waawi présentade. Ok, assalamu aleykum, siifuɓe men fof, on fof kadi mi hiwrike on gooto be innde mum e yettoode mum ko woniri. Ok, haray ɗon maake honno? Haray la manque Adama Bari. Fait, miɗo hiwraade fof dal. Ok. Ah, voilà, Adama Bari, ɗon anndi yeɓɓe Bari ɓen no woniri noon. Ok. Ko on to e ka men? Min ko Telimile. Faabe lan. Ko ɗum ɓe inni wo Telimile gooto. Gaynay. Ko honɗum waɗi si ɓe wi Telimile gooto gaynay? Waɗi si ɓe haali ɗum ko parce que si ɓe fokkiti, ɓe fokkitiri honto? Ko ɓe faalaa kon. Ɓe ratata. Ca. Awa, anndi Telimile gooto gaynay, haray ko ɗum nan ɗen oye, oɗo ko yette barijo. Min noon mi duwa ka mo awmaade, sengo goo ko neeniraaɓe Toso ko parce que ko toon yetta. Ko toon yettoore mawɓe biro en nden iwri. Awa, ko sengo, alaa ko mi wowla ɗon. Haray ka sengo nano an ɗo. Monsieur, ko honno de wi ɗon maakete ɗon? Mamadou Gando Diallo, Alliance Paykum Barkere. Paykum Barkere. Ok, mala mi adoray, mi ador nano ngon ka ñaamo ngon. Bon, ɗo ko goonga ko wiyetee kon, si ñiiri ɓannaama, ko bismillahi fuɗɗortee. Ah, ɗum ko ka ñaamo. Awa, bismillah. Non, ɗo ko ka ñaamo adortee quoi, fii on ɗo parce que ko wiya wo ko bismillahi. Jooni noon bismillahi on ko ka ñaamo woni. Ah bon? Non, toujours ko chance njano quoi, wano no wiiri noon mi ador ka ñaamo, Adama. Ok. Ko cinéma wonɗa waɗde, théâtre en nemmo, hein? E groupe hombo? Troupe Fodari officiel. Ok, Fodari. Ja. Fodari ka? Andi. Voilà. Ko ɓay mi adori ka ñaamo ga, an a wolni laynde groupe on, mi arda ka nano ga. Ko honɗum waɗi si waɗɗon Fodari innde groupe mon o? Donc, ko min waɗani Fodari officiel, e ko Fodari laatotoondi kadi, si Allahu o newni jaɓi. Haray téléspectateur ɓe ɓen fof yo abono ka page, partage ana men. Koye gooto, si Allah jaɓi, haray ɗen ka golle. D'accord. Adama, a nani oɗo wi'i men wo ko Fodari laatotoondi. Ko honɗum foduɗon jamaa on? Ah, ko min fodi jamaa on, ko hollugol ɓe ko woni feƴƴude ka na kon. E holla ɓe kadi golle amen ɗen. Meɗen respecti ɗe, meɗen hoolori ɗe kadi. Ja. Ko ɗen men hikkini yeeso fof. Ja. Ok. Voilà, ka senngo nano ga kadi fahin. Ɗo ko concours, ko haa goɗɗo e mon liɓa quoi. C'est vrai. Voilà. Jooni ka senngo nano ga, Moodi Gando. Naam. Ok. Paykun Barkere. Voilà. Ko honɗum puusuma haa waɗugol théâtre? Donc, min ko ɓuri lan puusude mi waɗugol théâtre. E souvent mi ndaarayno théâtre ji men ɗin. Wano honɗi? Mi ndaaray Ceerno Coppi. Ceerno Coppi no wela lan moƴƴa. Moƴƴa wonaa seeɗa. Parce que min makko souvent mi yewtay. Ado mi fuɗɗaade o wiino yo mi yahu Conakry toon, mi wallindira, o ɓeyda lan wallude min kadi fii no min gollira. Kono Allah mo yalta o. Ok. D'accord. Ça veut dire, si mi faami, idole ma on ko Coppi. Naam, ko non woni. Ko on ɗon reevuɗaa an kadi wonugol idole mon quoi. Bien sûr, ko non woni. Ok, ka senngo ñaamo ga mo madame, ka ko mademoiselle, ka ko en wi tun sonnaajo. Ndaa ɗon ko ɓuran ma o. Ok, an kadi ko honɗum puusuma waɗugol cinéma? Ah, ko puusi lan waɗugol cinéma. Mi suivay série ji buy, e théâtre ji buy. Wano honɗi? Wano Koto Diaw. Koto Diaw. Eyi. Ok. Ko Koto Diaw ɓurɗaa suivude? Eyi, ɓuri suivude théâtre ji ɗin buy, ko gollata kon non kadi no wela lan. Voilà, an ka idole Koto Diaw. An ko idole Koto Diaw. Ay, ɓay non ko hannde mi fuɗɗi nande debbo, de sonnaajo no wiya men, o wonay idole sagata. Ande ko combat njano fokkituɗaa quoi. Parce que mo welani. Non, ko ɗum ko combat. Parce que sa wonay, sa inni a daroto ko sagata dari, a taw hara ɗa haɓɓi ceeci ɗi moƴƴa, parce que a daroto ko tiiɗi. Min miɗo haɓɓi a satti ken. Ken ko telimile, gooto gaynay. Ok, gila fuɗɗiɗon waɗde cinéma, monsieur Gando? Naam. Woni duuɓi jelu ni? Bon, jogi min fuɗɗi waɗde cinéma, no yahande ni duuɓi 2. Neeɓaali ko min fuɗɗi, kono affaire on ɓay no wela men. Haray toujours meɗen tanƴini weloya yeeso kadi, parce que fuɗɗike welde, alhamdulillahi. Ok, 2 ans gila fuɗɗiɗon. Naam, 2 ans. E nder on 2 ans, mademoiselle, e sonnaajo hikkori ɗon ka junngo ñaamo. Anndi miɗo arsi ka. Sa noppa e maɗɗo ɗa ka ñaamo. Ok, comment dirais-je, ko e nder on 2 ans, an Adama, ko filmji jelu waɗɗa e nder on duuɓi 2? Mi waɗi image ji nayi. Filmji nayi? Eyi. Ko filmji waɗɗon ka ko sketch ji? Non, ko sketch ji seeɗa. Sketch ji nayi? Eyi. E nder 2 ans? Ok. E Modi Gando, e nder on 2 ans ko sketch ji nayi waɗɗon? Mais ko depuis 2020. Non, mais waɗi ɗi sketch ji seeɗaaji, no woodi lansaaɗi, no woodi ɗi lansaaka. Ok. E filmuji simple quoi, no woodi fof, kono goɗɗi ɗi lansaaka taw. Ok. Donc, e nder 2 ans on, on combat tippiiji buy. Naam. Goɗɗi ɗin on waɗi ka chaîne ji, goɗɗi ɗin wonaali disponible taw ɗon mari ɗi. Naam, kono woni. Ok. Ko film mon hombo ɓurɗon yiɗude ka nder filmji ɗi waɗɗon ɗin fof? Ko film hombo ɓurɗa yiɗude an en personne? Bon, min tami wowlo on ɗiɗo no tawata. Hara mo ɓe mo rêve mum on koye goɗɗo goo. Naam. Min film mo mi ɓuri yiɗude on ko film Sarsan e Ŋappa. Donc Sarsan woni surnom an on. Sarsan e Ŋappa. Naam, ko non woniri. Ok. E mi sikki on ɗon no ka chaîne YouTube. Waawi on ɗon premier, deuxième haa troisième no ton, kono heddiiɗi lansaaka taw. Ok. No gasa 2G haray no anndi fii majji. Oui. E côté régie on no anndi fii majji. Ko titre on non Sarsan? Sarsan e Ŋappa. Sarsan e Ŋappa. Naam. Ok. Donc a woni? Sarsan. Ok, ko hombo woni Ŋappa? Ko américain. Américain. Naam. Ja. Jooni non ko honɗum on film ɗon signifie? Ko fii honɗum waɗuɗon Sarsan e Ŋappa? On Sarsan e Ŋappa ɗon ko signifie? Bon, kanko ko Ŋappa woni surnom on, maanaam. Min ko Sarsan. Hay nden innde ɗon ko kanko okki lan nde. Oui. Oui. Jooni non film on, ko honɗum o wi'i ka nder film? Ko honɗum an jouɗa e nder film on quoi? Film on ko comédie men waɗi mo. Comédie men, ɗon ko men pa, mo ɓe amen ko mawɗo ɗon. Mawɗo waɗoowo on ɗum, wujjoowo, ka sularjo, ka fimerjo? Non, mawɗo fakkamaanijo. Mawɗo bandijo quoi, bandi. Kelotooɗo sifa ɗi. Voilà, ko ɗum ɗo mi lanndi ma. Naam. Ko mawɗo honɗum? Ko waɗowo ko piiji goo no ton ka ko honɗum? Jooni non, on mawɗo ɗon, ko wano honɗum yiwɗa e on film ɗon haa wiɗa ko on ɗon weluma à travers ko golluɗa kon? Parce que ɗon ko mi yii ɗon ko weli lan. Piiji buy fayda no e makko ko ɓuri lan welde. Ko comédie, jalnay yimɓe ɓen. Ɗon siɗa ndaarde mo, hay siɗa monino, a weltoto. Parce que ko ɗum e woni gollande. Ok, ɗa waawi jembintinde seeɗa ne e nder mon, bara ko kiiti ɗi waɗɗa ɗin ka wonɗa ɗon? Jooni mayin seeɗa, après mi ñembintina en. Non, télévision alaa après, parce que fof no ndaarde ma. Ka? Eyi, naam, kono voilà, anndi ɗo, ko ka plateau wonɗa, si a yewti, ko mo beyo yiw kadi ko a hombo. En direct, parce que aray mo bee no ndaarde ma. Naam, naam, naam. Jooni on film ɗon, ko honɗum an, ko honɗum wonoɗa waɗde direct, waɗa ko waɗa, ko saydi, ko woni woɗo ko ya waɗu jama on annda way. Parce que mo waawano siivude, anndi Fodari, naam, ka nder Dakar ɗo, Fodari no existe, ko troupe. Naam, naam. Fodari officiel. Naam. Mo naati ka YouTube, windi Fodari officiel, o waaway ndaarde film ji ma ɗin. Est-ce que ɗa faamude? Mo waawaali ma annditude ka film, parce que ko rôle mawɗo jouɗa, ɗo a yalti en jeune. Mo yiima ɗo annditete, annditay film on ka. Ko ɗum waɗi si min ya jembintini on rôle kikalaajo ɗon, juste ɓer ko joɗɗa ɗon. Donc, si mi ñembintina seeɗa. Seeɗa ni. Anndi a kapitay tun seeɗa wallinaɗa. Awa, ella, ɗon ko min sattay seeɗa de. Non, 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 non. Parce que ɗon hari meɗen dari. Ɗo ka joɗɗa ɗo. Ka joɗɗa ɗo. A wawata jembintinde ko waɗɗa kon. Donc, sina hara fewndo min e partenaire an ko min ukkondirayno ɗon. Voilà, ko ɗin ko ya jembintina. Walla ko min kelotono jiwun kun ɗon. Ko no kelorɗa kun? Donc, o ari o tawi lan, mi lan jooɗi lan ƴetta hendu. O tawi lan ƴetta hendu, ka hendu no ƴettude ma. Ɗon ko fof. Ok. O ari o tawi lan ɗon, tawi mo feƴƴude. Lan jogino téléphone hum, bouton hum. Mi cikkiti yeeso makko. O wi ko honno mi faala. Min ni mo ko an mi faala. O ni ko fi honno min ni hiɗa wela lan. Mi commenti mo ɗon ha o inni wo ko mi Honno commentirɗa mo? Parce que Drago wono waawi haala dey. Moƴƴa noon, grand. Ko honno commentirɗa mo? Parce que mi tegay jooni film on direct. Mi commenti ko mi wi ɗon. Ɓay mi tippike. O inni wo ko honno mi faala. Min ni jiwo hiɗa labba, hiɗa wela lan, sifa ɗin piiji, mi yiɗima. Après o wi mi yo mi jonnine mbuuɗi. Mi yaltini mbuuɗi ɗin ka caayaaru. Parce que menen mawɓe nga ka caaya men marata mbuuɗi. Marata ɗi few. Ka caaya. Mi yaltini mi jonni mo. O jali, o inni ko o waɗi wo ko jelni. Min yo ƴettu ko kanko jeyi quoi. Mi yaltini kadi goɗɗi ko. Parce que arlan jogino telen 20 000 francs. Mi ƴetti semme, to tawi ko cewɗi quoi. Mi ƴetti seeɗa mi jonni mo. O minni mo so aray hannde mi yiide walla so jonnay la numéro makko. Woni o jonnay lan, o jonni la numéro makko. Mi weltondirani quoi. Ah, o arno noon ka o arano? Non, feƴƴenno. No, o arno ka o arali? Parce que film on si tegama ɗo, jooni jama on anday ko gerta. Non, o arano. O artoyno noon? Non, non, ko yeeso woni ɗum noon. Ah, ok. Ah, ko so arno de men anda ko on ɗon gerɗa kadi ɗon, an tuma makko. Wowlana men. Ok, ka sengo ñaamo ga, madame, accanela. Joge hunduko kon, feetu ɗon, si feeti on jokka e ton piyon. C'est ça. Voilà. Ok, haray ka wonɗa ɗo, ko film ma hombo ɓurɗa yiɗude aderugol tigi, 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 tata on ɗon no waalo ka wonki? Ah, film mo mi ɓuri yidde on ko premier on film on. Titre on ko on no? Ngappa. Ngappa. Ah. Parce que ɗon ko min woni sonnaajo. Ah, ko an dragete ka ko an woni mawɗo ɓeyngu kiikalaɓe ɓen? Non, min woni ɓeyngu kiikalaɓe ɓen. Ka woni ɓeyngu Ngappa? Maanaam, ɗon ko film goo woni haalde fii mum. Ah, ɗon kadi ko kiikalaɓe ɓen, ko ɓeyngu Ngappa. Waay. Ok. Jooni noon an, moodi ma hari ko honɗum watta e on film? Ah, moodi an gollay rek. Kamɓe ɓe gollay no. Ɓe remay? Ka ɓe. Non, kanko ko ka saare o woni. Ah, ka saare. Mais an ka Fulawa wonɗa? Non, min fof ko ka saare min woni. Min mari jiwo gooto. Ah, ɗa mari ɓiɗɗo. On ɓiɗɗo ma ko honno wonno, ko honno wonno golle makko? Ɓiɗɗo an on o janngay. Janngay. An ko honɗum wonoɗa waɗde? Ah, min mi jottono ka suudu tun, mi danko, mi defana ɓe ɓe ñaama. Mi habbo ɓe ka suudu. Ko honno jogornoɗa Ngappa? Beppinayno mo. Allahu akbar. Ah, donc moodi ma ñande o a tafay ɓe? Ah, nde ɓay ɓe neyaaki. Jooni o wondi on jiidodi. Ñande o an ɗa hoɓude ɓe. Donc honno woniri? Ɓe alaa jaɓude men faamondira jemmaaje ɗen, ko ɗum waɗi. Ah, ok. Ko tawi kon gonga ɓeya e on ko ñaari nangata, ko ɗum wonno. Non, problème. Maanaam haray ko woni wiide ɗon, bikkon alaa windude ka kaye no woowiri non. A hari ɓe change programme. Voilà. Ja hari ko woowi avant ko arɗa tun hari ɓe winda e moƴƴa. Hari ɓe winda e kono fen on tawi jooni ɓe alaa lan nanande. Jooni ɓe alaa windude. Si ɓe addi rouge ko bleu ɓe wowlata fii mum. Voilà. Ah, ko ɗum ɗon noon no hewti ko piya goɗɗo? En ɓay ɓe addi toon bappa fayɓe an tawi ɓe neyaaki. Ah, bappa fayɓe ma o kadi tawi? E bappa fayɓe an iwno ka village ari. Tawi men ɗon. Tawi noon bappa fayɓe an hakkille ɗen timma moƴƴa. Maanaam so ari ka danki, ko danki an o waaloto. O fuyta. Ta waalanaaki lan. Min mi beppina mo, moodi an arta fuɗɗo sonkude hoore an. O tampini kadi jiwo an o. Hoɓuɗa kadi moodi ma ɗon? Ɓe fof mi hawtindiri mi beebini ɓe. Ɓiɗɗo o wona honɗum? Ɓiɗɗo wona gotteteeɗo ka yaari o. On ɗon ɓiɗɗo ko honɗum o wonata? A ko ɗo woni o ɗaɓɓanaaka barki. Ah, jooni an ɗa weli heɓugo ɓiɗɗo mo alaa barki? Miɗo faalaa de, kono ɗon ko baabaajo on tooñi. Non, non, non. Jooni an, on ɗon ɓiɗɗo, a wakkilike yo wonu ɓiɗɗo huɗaaɗo ka o yehi wo o hoɓe. Kono ɗum ɗon ko bappa fayɓe a waɗi ɗum ɗon. Non, na bappa fayɓe ma. Ɗum ɗon ka nenejo. Bappa fayɓe ma waɗaali problème ɗon. Ko faale makko o ari woni wa. An tigi a wi'i ɓe timma. Ka. Eyi. Mo timma, an hiɗa timmi. Ko honno wawɗa jogorde mo timma, an hiɗa timmi? Ko hakkille on tigi ɗin de. Hakkille mi jogirtoto mo, kono. Non, non, kono alaa e ɗum. Ko hakkil. Jooni hakkille ma ɗen, anndi on ɗiɗo non on woni, anndi ko ɓe enta kon, feetuɗo feeta, ko bu'inɗo feetuɗo on feeti. Parce que oɗa ko feetuɗo, fof no anndi o feeti. No woniri. Hi? An sa hewtiri ɓaawo feetuɗo mo dogude, a ƴetti leggal a hewtiri ɓaawo makko, on fof woni feetuɓe? Ka. Ɗon kadi. Eh? Jooni an non an hakkunde ma e Allah, ka hakkille ma, ɗen hakkille ɗon ka film. Ɗen ɗon ko hakkil non. Donc, mone bappa fayɓe an waɗno ɗum ɗon. Non, ko hakkil, kana hakkil. Non. No, honɗum e mum? Ɗo mi waawi wiide. Mi bonni seeɗa, mi bonnaali. Oh, non. Non. Jooni, rewɓe ɗimmoɓe ma ɓen. Parce que ko exemple jonnuɗa. Mais on ɗon. Non, non, attends-moi finir. Abbo mi gayna. Rewɓe ɗimmoɓe ma ɓen. Wonuɓe ma ndaarde ɓen ɗo. On exemple mo jonnuɗa ɓe ɗon. Est-ce que si ɓe waɗi ɗum ɗon, si ɓe tiggaama, est-ce que no moƴƴani ɓe ka galle, no moƴƴani ɓiɓɓe ɓen, ka moƴƴana ɓiɓɓe ɓen? Moƴƴana ɓiɓɓe ɓen. Moƴƴani ɓe kamɓe kadi, ka moƴƴana ɓe? Moƴƴana ɓe de. Ko fii honɗum waɗanɗa on exemple? On ɗon ko comme genre comédie men ƴettuno mo. Non. Comédie no mari sens, no mari objectif. Est-ce que ɗa faamude? Ko fii honɗum waɗanɗa ɗum ɗon, fii yo ɓeeɗa ndaaru, ɓe ndaaroɓe ma ɓen, ko exemple ɓe woni ƴettude ma. Sa waɗi huunde, ko exemple ɓe ƴettata. Eyi, ko ɓe na kaari waɗi ɗum ɗo. Kamɓe kadi si ɓe waɗi ɓe sikka no moƴƴi. Ka. Eh? Est-ce que ɗon a jonni hakkil? Ka a jonnaali hakkil? Mais on côté ɗon, waɗi si min tourniri on ɗon non, ko pour exemple, wonɓe waɗde ɗum ɗon ka cuuɗi moodi maɓɓe, hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe, e bappa fayɓe maɓɓe. Parce que woɓɓe gono ton, ɓe aray, kamɓe moodi maɓɓe hara ɓe hejja, bappa fayɓe maɓɓe kadi ɓe ara, ɓe ronka heɓude hakkil no ɓe wondira ɓen ton. Ɓe créa problème ji dal wona ka nde suudu ton. Mais à la fin, yahoye ha min, ta mi regrette ko fi, ko hon, si mi annduno mi waɗatano ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo min holliri jama on, ɗum ɗo yo ɓe accu. Parce que film on na ɗon o hatti. Min gaynitoyto mo après. Bay, après, ko hangal tout de suite. Non, kono non, ɗon non, meɗen non. Aada, parce que ko anndi, archive mi waɗi mo. Non, en yewtay woni. Ko ɗum ɓenta après ko hangal tout de suite. C'est vrai. Ko défense ɗaɓɓuɗa. A programme défense ma on, fii yo jama on ndaare. Ɓe annda, hihi. Et pourtant, si tawi hara ko mo be e hakkille mum ɗen, maa ko hakkille ɗen, on exemple mo adduɗaa ɗon, c'est un exemple très frappant, ko exemple yeɗɗuɗo, mais exemple on moƴƴanaa ndaarooɓe ɓen. Ko exemple mo moƴƴanaa ndaarooɓe ɓen. Non. Sa yiɗe inna ɓiɗɗo ma on, si a heɓii ɓiɗɗo, o fuɗɗii heɓude duuɓi goo, ko na ya hollu mo film no ndaare, na ya hollu mo série no ndaare, na ya hollu mo ɗin ɗon piiji fof, ko ya waɗan mo dessin animé. O wowta ndaarugol koy ɗon. Est-ce que anndi ko exemple on ko needi ndin jonnuɗaa mo? Ko exemple on ɗaa mo jonnude? Ka? Jooni non, si o woni tun, o fuɗɗii anndude goɗɗum, a watti mo wattande série, o wowtii ɗum ɗon, o janngoyta. Sa watti mo waɗande film, o wowtii ɗum ɗon, o janngoyta. Est-ce que haray ɗa ne'ude mo? Non, non. Ɗon haray ɗa bonnude mo. Jooni non an a waɗi on exemple ɗon, sonnaaɓe yo waɗu ɗum ɗon. Non, non, mais non, non, non. Ko an ko, parce que ça veut dire an ko rôle incarnuɗaa. Ça veut dire rôle mo incarnuɗaa on, c'est wiyetaake ko rôle mo ɗumannaaki, mais rôle on, si ko min, hara ko min e hakkille an, mi wiyete on ɗon rôle, o moƴƴaa fii jamaa on. Ndaarooɓe ma ɓen, min si ko min e hakkille an, min nay moƴƴaa. Ok. Min si ko ka hakkille an, parce que ko ko sifiɗaa kon. Ko non woniri de. Min nay moƴƴaa. Bappa fayɓe ma, o feeti, ko arɗo ko mo timma, go'o. Moodi ma, ko fii winndugol ngol tun. Ka. Eey. Debbo, no wa'i wo, no wa'i, ko foofi wo, ko foofi, moodi makko, no wa'i wo, no wa'i, o waaway gérde moodi makko à une manière bien fait. Bien fait. Tawata ɓe piirata, ɓe yennindirta, ɓe sonkata, ɓe haɓata. Tawa suturaaji no marche. Tawa piiji ɗin fof no marchude, tout va bien. Anndi ko défense ma o wowluɗaa. Oui. Min kadi ko analyse an o mon ma wowlande. Est-ce que ɗa faamude? Jooni bappa fayɓe ma ɓe timma ɓen, si ɓen ƴo ƴawi ka danki ma, ɓen ɓe alaa problème. Parce que si ɓe timmuno, ɓe ƴawataano. Mais ɓe accay min e moodi hara meɗen waali ka suudu, ɓe ƴawan. Non, non, c'est une défense. Si o ari, si ko miña, si ko koto makko, koto makko wowlaali, an marɗo hakkille on, essaye de la gérer. Géra mo, holla ɓeya luttuɓe ndaaroɓe ma ɓen. Ko ni, si goɗɗo wa'i ni, ko ni o haana jogoreede. Oui. Ko ni o haani yaarude. Parce que min tigi mi nanay mawɓe ɓen kamen no wi'a. Merci. Wo debbo si jombaama, piiji tati haa nayi no toon. So jombaama ko o wonu paho. De un. O wona bunɗo. O wona mboboojo. Voilà. Ɗin tati. Siɗa yaade ka moodi ma, mawɓe ɓen joƴƴinte haalna ma ɗi. Ɗin ɗon. Ɗin ɗon ko nelal ɓe jonnu ma. Merci. Ko honno waɗi si ɓe na ya wonu paho? Ko pour wata mi hetto jama on ka yaasi ko. Go'o. Ko honno ɓen ta ya wonu mboboojo? Pour que mi yii wona yo mi wowlu. Voilà. Na ya wowlu ka. Ko honno waɗi si ɓe ne ka ya wonu bunɗo? Pour ko mi yii kon yo. Na ya yi'u ko woni wo. Merci beaucoup. Jooni non, an a jonni exemple ya beppi bappa fayɓe ma. Beppina moodi ma. Ara o boniti ko maɓɓe yamiri mo kon non. Ndaari ɗon moƴƴa. Jooni non an tigi a wii telimile gooto gaynay. Telimile ko ni jogorta ɓe moodiɓe mum ɓen e bappa fayɓe mum ɓen. Gasa ko wii telimile gooto gaynay ko. Ko suba ko waɗi ɗo ko. Eh? Ah, mais à la fin, min. Non, na à la fin. Ko au début wonɗen. Ka début wonɗen, mais. Non, début on, an ko ni telimile, ah, donc telimile, en anndi jooni telimile. E ɓe neyaaki ɓe nder. Non, non, non. Telimile, en anndi debbo si a jombi debbo mo telimile o ari ka ma, ko ya reeno, ma ɗum o regilte ko moƴƴa. Eyi. Hi? Ah. Ko ɗum holluɗaa men ɗo? Ah, ouais. Min le miɗo anndi ko ɓe mbi kon telimile gooto gaynay, ko éducation. Ka, waw waawugol jogagol gorko. Ɗum ɗon miɗo hooli rewɓe ɓen Telemele ngon senngo ɗon. Si ɓe gérima, hay Ajara ari, sa watna lila Ajara, kamɓe ƴettata. Ɗum ɗon miɗo anndiri ɓe ɗum. Ko ɗum waɗi si ɓe inna Telemele goɗɗo gaynay. Jooni noon an a holli, a explique ɗo, a waɗani men vidéo. Yo ɓe, Telemeleji ɓen ko si ɓe jombama ko ɓe nanngu moodi maɓɓe, ɓe lanca forme on haa bona. Ɓe nannga baba fay maɓɓe, ɓe hoɓa hoore nden haa nde fetta. Ko si ɓe ne'aaki de. Ah, ayo, fillitike kadi. Ah, jooni mo ɗon, ka o won ɗon, himo ɗon. Ah, jooni o mutaki. Andi problème, andi a jooni hay faali ka. Ah, jooni hay faali de. Ɓe ngay fitoyay, kono hara moodi am feewi. No. Jooni ɗo Telemele de ara yo ɓe watta hila, nani jeune ɓe ɓen yo watta hila yargol ton de. Ah, ko hakkil Telemele kin o wolani on de. Aray ko jeune ɓe ɓe watta hila. Ah, min mi fanki de, mi alaa ko mi wowla. Ah, ouais, si ɓe Ɗo ɗon en hatti, min ko min numa ɗum, ngon senngo ɗon, siga ɗum ɗon, siɗa waɗude, watta hila ɓe wonɗa hollude ɓen, ko waɗete kon, ɗum ɗon, ko ni waɗirte, ko ni waɗirte, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗo ɓuri feewude. Ko noon woni éducation cinéma on. Oui. Ko ya éduque, na ya bonnu éducation on. Andi cinéma ko éducation. Hay sa waɗay comédie, ko ya hollu yimɓe ɓen, comédie o no waɗirte non, hara no wondi e objectif, no wondi e chance, C'est vrai. no wondi e needi. Hara ndaarɗo o a jalay. Andi woɓɓe no ton ɓe waɗay comédie hara ko ɓe wowli kon kirɗi. Ouais, ouais, ouais. Mais hara ko ndaarata kon exemple on no mari needi. No mari needi, hey. Hara ndaarɗo o mawɗo ndaaray, paykun ndaaray. Mais sa waɗi tawi na ko yimɓe ɓen ndaaray goy, tata ko génération ma on tu wawata ndaarde jala. Haray a alaa waɗde éducation, parce que ko si mawɓe ɓen yii piiji goo no ton, ɓen na, "Ah, ndaara koy paykoy koni waɗde kon no kelɗi." No kelɗi, eyi. Andi kamɓe kadi ɓe ɓino ɓe waajora ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Walla sa wonɓe ndaarde ɓen hoccay hakkille mum. Hakkille wo. Eyi, e muɗum. A faami? Ko ɗin ɗon piiji. Ko ɗum ɗon jooni, an on ko mademoiselle. Ɓay ɓe wii ko mademoiselle. Ɗon mi tindinaali gorko warɗo nan. Ngo senngo ñaamo ɗo moƴƴa. Noniri moƴƴa. Non moƴƴa fes. Fes. Tindinaali gorko yo artu ɗo. Mi artu ka senngo nano ga, mi ndaara si rewɓe ɓen suusa ardude ga. Awa, bisimilla. Ok, monsieur Gando. Naam. Saydi ka wonɗon ɗo, gila fuɗɗuɗon cinéma, ko honɗum yiwɗon avantage e mum? Donc, avantage on miɗo yiwde, alhamdulillahi. Andi gon ko wiyetee kon, mi nane ɓe inna na ñande wuriwal bare ne'ete. Wa. Ko men gollu hannde, fii yeeso. We. Parce que jooni men fuɗɗi golle ɗen, miɗo yiide avantage mum buy. We. Hannde hannde mbuuɗi, wonaa fii mbuuɗi, mbuuɗi ko Allah okkata. Avantage wano honɗum? Jiwoy koy ko noddata on, jiwoy koy ko daragata on, jiwoy koy ko darata on e laawi, ko jiwoy koy sappoto on. Non. Ka gokko yaynata, "Miɗo faala yawde ka maahiren." Non, non. Kana ɗum? Kana ɗum, non. Ah, ko honɗum e avantage? Avantage on, alhamdulillah, min fuɗɗike heɓde succès ji seeɗa. Ɗum noon ko avantage goo. Ah. Min fuɗɗike invité de parti ji goo. Ɗum noon ko avantage goo. Wonde naɓoron mi. Ay, la, la, min naɓora. Parce que ado min fuɗɗaade hari min anndaaka. Jooni noon, alhamdulillah, min fuɗɗaama anndeede. Min fuɗɗike tumbitaade hakkunde jama on. Min fuɗɗike piihoy quoi. Ouais. Piiji buy no arde. Jooni, alhamdulillah. Ouais. Min tañini si min continue, e bawgal Allah ka moƴƴoya yeeso. Ok. Ouais. Voilà. Jooni noon, ɗum ɗon difficulté won ɗon kadi heɓuɗaa nder ton? Bon, maanaam satteende seeɗa. Bon, ko wiyetee kon, huunde bee ɗo yo welo, sattay si wela. Ouais. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ko si satti si wela. Ouais. Wonaa yo welo si sattoya yeeso. Donc, haray ɗum noon laɓaaka. Ouais. On faami? Haray toujours meɗen Hannde ka senngo nano ɗo jiwoy ko yarday ɗo koy. No, ɓe aray. Ɗo jiwoy koy no wiisi ɗo. Ɓe aray, ɓe aray. Ah, jooni mi arti ka ñaamo kadi. Ah, ok, ɓe Telimile ɓen. Jooni mi susta wiide e mademoiselle. Aha. Gasi. Ɓe Telimile ɓen. Tigi tigi, koko ɗo ya fuɗɗaade cinéma, hari mawɓe ma ɓen no yiɗi? Mawɓe am ɓen, presque buy anndaa miɗo e mum. Ok. Waawi wiide noon, biro an no anndi lan e mum. Nenejo kam maray tun ɓiɗɗo. Voilà. Pellet. Ɗon hiɗen anndi ɗum ɗon. Voilà, ko seeɗaaɓe anndi, woɓɓe ɓen ɓurɓe ɓatmaade mawɓe ɓeya toon tigi tigi ɓen. Ɓen ɗon faamaali lan e golle ɗen. Parce que théâtre, ɓe innay maanaam jokkuɓe ɗum ɗon ko puyɗo. Hara mo bee e rêve mum. Ouais. Ko puyɗam, mais puyɗo gollata ɗen golle quoi. Ko golle puyɗo, non ɓe wi'i. Voilà. Mais non na puyɗo waɗata ɗe. Voilà, ko ɗum. Mais noon, ɓay biro an no anndi, biro an kadi, tawata kadi, ɓe acciti lan e mum, ɓe hoolike kadi, ɓe mi yaadata ɓen e mum. Ɓe anndi, ɓe daaray ko mi woni e waɗde kon, ɓe taale kadi si mi yehii ko ɗum ɗon mi woni e waɗde. Eyi. Ok. Voilà. Jooni noon, ɗon, ɗo mawɓe ɓen ɓaynini vidéo kan si yalti suuɗaaki. No gasara mawɓe ɓen yi'ii ma ɓe fanku. Ka. No waawa wonde. Eyi, peut-être. Ɗo ni, a neeɓi e mum ka? Eyi, mi neeɓi seeɗa. Seeɗa. Jooni noon, pourquoi a waawaali ko yewtude mawɓe ma convainca ɓe fii janngo janngo, ta taw ko biro ma tun anndi, parce que ɗo hannde si gorko yalti fii ma, subhanallah, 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 subhanallah. Parce que an a buyna e worɓe ɓen. Mi wowlu tun quoi. A faami? A wowli ɗo gorko njombuɗo ma wa hoɓay mo. A faami? Non, ko so bonni la min. Ko ɗum, awa, subhanallah. Non ko waɗi si min ni kon si gorko yalti fii ma ɗon. Kono jooni mi acci, mi muññanike ɓe. A faami? Jooni non ka wonɗa ɗon, ni, ni, ni. Ok, si exemple, si gorko yalti jooni fii mo telemile. Na e ma de mi watta exemple on. Mo yalti fii mo telemile. Parce que ma mawɓe ɓen annda. Ka. Eyi. Jooni non on gorko kadi ma annda hiɗa e nde huunde ɗo. Jooni non si tawi hiɗa suuɗi nden huunde ɗon, on gorko ɗon ari o yiɗa. No, na ɓe fof mi suuɗi de. Non, ko exemple mi inni. Sa ari mo ka mo telemile on, ɗa faala mo dewgal. Maw makko ɓen annda himo waɗde cinéma. On gorko ɗon kadi ara, o annda hiɗa waɗde cinéma. Tawa o yiɗa nden huunde ɗon. O wi'a mo faala ma, hiɗa faala mo, on mo telemile no faala mo ɗon. Est-ce que ɗa faamude? Jooni noon si o wi'i mo faala ma, kono o yiɗa ko waɗata kon. Haray ko honno wiɗa e ɗum ɗon? Ɗon kadi, parce que neɗɗo sa hiɗi mo, a suuɗata mo fii ma on. A wowlay ko ɗum ɗo tawruɗa lan. Si tawi a acceptanay lan. Kanko noon so nattani mawɓe ɓen? Mawɓe ɓen wi'i yiɗa. Maanaam ko mone waɗde kon. Non, ɗon kadi ko yewtidangol rek, parce que ɓay yehi haa gooto no anndi, walla ɗiɗo haa tato. Si yaa woɓɓe goo ɓe mi ɓurno suuɗde ɓen ɓe anndi, min mi waawa wiide la waawi yoddude maɓɓe e mum. Parce que ko rêve am, miɗo hiɗi. Mais ɓe wi'ay bullal kaka baggal seeɓata. Hannde laawoto ko yaa waɗu law. Anndi prévenir vaut mieux que guérir. Hannde sa préveni ɓe jooni, ɗo yo laawaade ma hewtoya tawa ɓe nayi a waɗata hille ko rêve ma. Ɓe anndude law, rewon, yewton ɗon, ƴawon, tippoɗon haa ɓe jaɓa. No ɓuri a accude haa gorko yalta fii ma. Wi'on ko yo ɓe anndu ɗon non. Si ɓe wi'i ɓe yiɗa ɗon, gorko on kañum kadi tawti ɓe non. O sattay seeɗa. Ah, ko woni haray an on a tawtata hannde kadi, parce que a wi'ay ɓe gorko on o jombata ma, parce que o yiɗa rêve ma o. Non, ɗon kadi mi waawi. Ma ɗon a boynoyay mo. Ɗo mi piyata mo de, parce que neɗɗo sa yiɗi mo ko ɓaawo ko wi'uma kon ko ɗon wonta. Ah, donc so ari o yiɗa rêve ma on, haray ɗa wakkili yo jombe, sertoɗa rêve on. Ouais. Ah, donc na andi, a hollitu mawɓe ɓen feron ɗo, hara si problème on tiiɗay so ari ko yo tekku quoi. Ah, ko ɗum de. Yo, ɓurɓe ɓen ɓurata hulde ɓen presque, mi waawa wiide ɓurɓe ɓen anndi de. Way. Parce que ɓurɓe ɓen suivi vidéo ji am. Merci. Jooni noon ko ɓurtata kadi ko amélioregol seeɗa formation ji ɗin ɓeydo. Jo ɗo senngol ñannano ngol nga. Naam. Ok. Gila waɗɗon a wi ɗon heɓi invitation ko concert ji wano jelu yawɗon? Bon, ɗo mi yehi taw ɗi ɗiɗi. Mi yehi Foire. Mi yehi Yengulen. Ɗin ɗiɗi mi yehi taw. Eyi, meɗen taƴini noon kadi goɗɗi ko yeeso. Yeeso. Onon ɗo ɗiɗo on kafi rôle haa hannde? Way, min kafidi rôle. Rôle honɗum kafuduɗon? Sarsan e ŋappa ɗon min kafidi. Ko kanko dragata? Eyi, ko kanko mi dragata. Dragi mo ɗo men yiya. Waɗe face à face. Ko suuno ɗon kon tigi waɗon ɗo men jama on siiva on. Awa. Oro tawi ko min haalu ka, ko min waɗa. Ah, non, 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 non. Ka plateau wonɗa. C'est joué. On joué woni. Mais donc, ko kanko drague lan. Na min drague. Ah, voilà. Ɗum mi ari mi wi mo. Ah. Ɗo on ko hakkunde mon, iɗon suɗɗondiri. Jooni min mi anndaa mo. Jooni exemple min a wiila, jooni min yo mi wonu place ma, fii ya fa a waawu ndaarde ko mi woni waɗde kon. Mademoiselle, honno maakete ɗon? Min ko Adama. No fii, no billahi. Hay mo yi'u ma tun hara yi'e tun, ka hayni ma ɗo, billahi wallahi. Ɗa anndi ko no ɓuruɗa hurul ayni? Ko maquillage on. Parce que kamɓe ɓe maquillotako, an a maquillike. Ah bon? Ko ɗon ɗum ɓurduɗa ɓe. Billahi, hiɗa jalbi, hiɗa laaɓi, gite ma no birbiri en no to. Ɗa anndi ko ɗum mi faala? Ko ɓernde ma nde yo takko ka ɓernde am. Est-ce que a suusay? Mi waaway, ko adduɗa o, hey. Fii ma on si foti wa dongal mi rondoto. Ah bon? Ah. Ndaari fota forma ngo, ɗa waawi. Ɗum ɗo ko petit affaire. Si mi jonni ma en gros on a jaɓata détail. Eyi, ɗa mari mbuuɗi? Ɓe yo. Min noon ko mene wiyetee kaalisi. Seede ɗa mari mbuuɗi yo mi anndu. C'est vrai, c'est vrai. Ah, Régie, walla mo men hende ko film fodaari gooto, men waawa ndaarde ɓe, jama on siiva men kadi, o annda wi fodaari ko on to fewndi, ka film maɓɓe ɗon. Walla mo men hendo fodaari on ɗon, fodaari ndi laatotaako. Ko laatotoondi de. Mi tawta. Min jaɓaali, ko Awa ko laatotoondi. Fodaari nde, min ɗo ko ɗum wi ɗon fodaari ndi laatotaako. Fodaari ɗum ɗon bonnay jikke. Non, bonnata. Fodaari ndi laatotaako? Fodaari. Bonnay jikke de. Ndi ɗo noon ko laatotoondi. Awa ndi ɗo neeɓi duuɓi 2. Meɗen Est-ce que arde. Na kanko falji? Ah, awa. Ŋappa. Ah, modi, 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 modi ballo fiti. Ede. Ko min sarta, sarta no way. Tabarikalla. Marsude. Alhamdulillah kay. Wonno feeli. An ko fitu e ndu suudu. O ya sino wuli. Andi, hino baali ɗi, ñande ɓe ñande ɗi no sonka ɗo. Ko ay, ɗum ay, ɗum ɗi danata. Billahi. Kikalaajo. Abu mi aduna ma ko jo. O, min mi lan hawji. Kikala, ɗa andi ko ni mi ari hiwrol gama ɗo bin. Ari mi la wonde ma ɗe tippare. Abbota, ɗum ɗo na ko fijji. Rewɓe ko lekki jaka nani. Sa yi jiwu kon. A ƴakka e huɗo taw. Ɓay mi yimo ɓernde ande maasi. Hakkunde ma Allah. Maasi taw karan. Hey, sa yi. Awlindira e makko. Awlindira e makko. Ɗum mbo ɓi falawal wattude. Are le kam woni ɓi falawal awa. O, ambo ɓi sikko ɗo lu wattude. Mi watta. Awa ele ko fiyonno. Joni. Joni no wodi ko suuɗata lan min. Ah, mi suuɗatama kono. Ɗon dey mari. Ah, ɗon dey. Ah, ɗon dey. Joni sa yahoyi leyto mi hollata ma. Ah. Kono sikku ko a yumo ɗum. Sa yi jiwum kun tawo. A wutti ha ɓuuɓa jonna. Bari mi hollindir ɓen tun bari. Ayo, si ari Sénégal ɗo. Courant o sina faala yo ɗan. Jalbay tan. Ah, Sénégal jalbi. Bari. Ene, on to ko woni? Ko mi haalani ɗo yahanal ko joni. Mi ere. Ya jafa. Mi hoolaki. Min kadi pourtant mbiɗa wonduno e gokku mbari. Ah. Yo laɓa ko nden nden. Neeɓi. Si kum fokkiti ay ko wona ni to ngallo, ay ko dimba ngallo, billahi hakkunde e Allah. Dimbay. Kum foti ke ɓemminde ngallo, ay ko ɓuri, ko jiwan ko ɓuri wawde ɗum. Sa yi ku ya. Dañande ko waɗi ni. Ɗanana ɓe na Oumar Sène, Oumar Sène piro o. Oumar Sène tigi ari film. Kanko tigi. Kanko film o. Ɗa andi ineteɗo Lionel Messi o. Lionel Messi. Ɗi baali kam no fiddi, menen ko yiɗa o. Ɗi baali. Ɗi baali min mi yaha. Modi a mari baali, dara hoore ma, ɗi Yo, ɗa andi ko no? Min jinno en seeɗa tan. E jinno en? Min ƴaw jinno en seeɗa. Mbari. Hey, go gunno mbari, a holli lan. Min kadi moɗo ɗo nen ɗum ngangu. Ella, ala joni. A nani? Billahi, ma Ɗon no mi anda sen sans indirma. Ala sans indirma de. Ko jiwan ko ɓuri Jiwan ko hawru kungoy. Jiwan ko ɓuri laɓede. Jiwan ko ɓuri laɓede. Jiwan ko ɓuri. Jiwan ko ɓuri laɓede. Ko imma ɗum. Wata wonde wari. Sa yi jiwan ko. Mi jiwan ko belle wa bebe diw, wa bebe diw. Ayna tawlay ko bebe diw. Jakawru layni naka galle amen. Hombone. Jakawru layni naka amen. Min kadi la marana la bato. An minon ko ɗi maɓe maɓe. Min mbari hakkunde. Joni ma yaren kafe Touba. On toni. Ey, bari. Miɗo ɓiyargo kafe Touba. Andi noon Sénégal o nene siyasa o wuli ara ɗum mewti fuu. Arno e noon ɗi Sénégal ɗo noon si nanga wuli. Oya si no wuli fewni ni. Saka ko ɗum on woni. Ngappa. Ngappa. Sarsan, sarsan. Kadi ja. Kadi a na ndara ɗo duway. Ko ngalɗi tun. No ay hunde ndar to bari. No ndar to. Wallahi hunde. May ko yargo kofe ko ɗum na yar. Walla. Ko onon de. On tigi a yeggiti gonɗa wolde ko. A yeggiti gonɗa wolde ko. Ndar sarsa ndar to. Wallahi ɗon wani. E joni. Bari. May ko ma yaren kafe Touba. Awa. Min, hey, hay hunde ko wawi waddude ala. Andi no mbayɗa no wawi kafe mum. On mani? Mbay ko Mbay, ah! Ko kika law kadi de na kum sembe kafe. O ya sina woni joni. Nda min simi yata. Joni? On mani? Ande ko fala mbari. Ya boɗa lan ko suudu joni, joni mi ara. Na can ga wula mi. Ye bari mi, bari tawulu ɗum bari. Ay, so adno ren ko aduna den ko nane nani. Joni ara, ara ɓooya ala. Na can ga wula mi. Joni na tum bari. A mbari in tawulde bari miɗo arde. A wami joni mi ara joni nani mbari. Wallahi mi ara. Joni naatu, naatu, naatu miɗo arde. Naatu mbari. Naatu. E Mariam sikkude no ƴeƴƴi. Mariam ko sulma kono ko fii tun jiwum kono. Ɗum kunde. Taw. Billahi, andi menen kikala me yi ɗo ko fati. Hara ɓe ɗum ɗo ko a muddi muñne to billahi. Ene ye jam. Bagi ga seeɗa ɗe ɗo ko. Ah, kono waɗi? No, no, accu rek. Accu hakke de. Andi. E kono waɗi? Andi ko wela ɗo wonki ɗo wala ɗo ɓandu. Billahi. Hey, hey, nene bobo, hay jaleɗe ma ɗo fendu no wawa New York. Ko mi yeeti ma lamban. Hakku. Yafono la. Bandirawo, wallahi si a jali min ma. Hey, hay Dakar ɗo aray ɓe fena. Ay place indépendant no jalbiri noon, ko noon jalbirɗa. Ko kan ɗon heddi noon. Min ma gite ma ɗe no wa Miami. Hakkunde Yalla. Darde ma nde min ma, hey, ya tekkiri wa ni. Oh, machallah. Siyene. Hey, hakkunde miɗo buusa ma. E accitto, hono problème ma? Problème am andi kono. Nane kam feƴƴinanta. Miɗo wonde e mbari jam. Ki kala o feetu ɗum noon. Wata wonde baba, ko ɗon mi lilima ko suudu to, mi ari mi jokkitima gal. Ye. Ande ko mi jokkitima, mi wata wonde baba ma. Min ma, mi wata wonde baba ma. Oh, oh, wallahi si. Ko janga ma rewde. Sa, ey, min ma. Ala ko mi sifo baba. Gacce to. Ko mari mbuus. Ko mboɗi landuɗoɗa? Ɗum, ey. Galle an to min ma ko étage a ƴawa ya ngoɗa. Mari mbuuɗi hay ko ñoli ko. Ah bon? Hakkunde Yalla. Awa ɓay ɗo mari mbuuɗi seede mum yo mi uga. Mi annda fiyam no weli. Yo, mi. Wallahi, mbuuɗi no woodi. Andi makko ba menen ɓe suuɗay, wallahi ɗo. Ya. Ya ko cewɗi woni ga. Ewo, woni de, ay ga, wallahi. Allahu akbar. Ay no moƴƴi ga. Wallahi no woori. Mawɓe. Ino. Jogo ɗum ɗo miɗo arde ma. Ñaamu seema ko mi de dollar, big dollar ko mi. Ay ga. Ay mo Chris Brown yiwani o ko mi. Kono noon naɗi ɗo. Ah. Adde. Ay, miɗo illa on dartala. Yo, wallahi, ko min jonnuma, billahi, ko min jonnuma, ey. Andi ko ɗum jonnani, oh. Jonnan ɗon mo ma o neno mo, billahi. Wallahi, ko min. Wallahi. O mo Chris Brown hokkila o. Andi Ronaldo o tappo ballon. O ɓiɗɗo koto anno. No mawɓe ɗo laɓa, na ɗo mari ero. Oh, mari ero. Belɗindo. Oh. Ɗo yiɗan ɗo ko ɗum kadi. Oh. Baɓe nan on anndi ono on feeti. Kono on wowta ɗum. Ey, nena boobu après mi noddude. Jooni o nden en ka téléphone nani? Ye. On jaaraama buy, ko noon ɓe mawɓe ɗo kadi hannde on fof. Ye, ay konko, mbari nga anda tabi makko. Ande. Bolo. Ye. Hannde mbari nga hewata ɗay. Ah, jaka tawa kalɗo ɗo. Ya, ya, ya. Ɗo ni, ni, ni. Wonuɓe ndaarde ɓen anndi ko homɓe jooɗii ɗo. On yi série maɓɓe on feƴƴi. Sarsan e ŋappa. Voilà, on yi kadi jiwum bu'inay ko moodi mum kun, golle makkun ko jarto mbuuɗi kiikalaaɓe. Ɗum noon kadi on yi'i. Kiikalaaɓe ɓen kadi on yi'i golle maɓɓe ko cagayaagal. Haa yahugol ka jaamiu julna, ma noddina. O golle cagayaagal ɓe jokki. Aray ko ɗum ɗo woni ton, ɗum ɗo ko waɗi, ɗum ɗo ko exemple ko yon anndu ko homɓe jooɗii takko men ɗo, ka télé ɗo. Ok, haray ɗo an Adama, ko honɗum waɗi si tawi mawɓe ɓen lanndike ma ka, e fii yon waɗu couple, lanndantoɗaa ɓe mbuuɗi? Ɗo waɗi si mi lanndii ɓe mbuuɗi, ko parce que mawɓe ɓen ɓe yemaali place maɓɓe. Parce que fii honno, no woodi jeune jo mo mi yiɗindiri. Ko menen formi plan e fii mawɓe, mais mawɓe nganndaa. Jooni noon ko mi ara mi détourna mbuuɗi maɓɓe ɗin. Min yaha min e copain am, min waɗa life amen on. Jaɗɗa mbuuɗi mawɓe, ya ñammina duwana ɗon. Voilà, c'est ça. Andi a yaŋare a tawama e huɗaaɓe ɓen. Non, non, parce que ko menen fof ñaamata mbuuɗi. Ehe, si mi jatti goɗɗi ko min si ko mi mara ngoore, mi faggoyta goɗɗo. Non, ko parce que copain am no welala. Ouais. Aha. Ah. Keto jam fala. Ah, baba. Ko uma laaɓaade. Ah, na mi wowli ɗum dey, ko yimooɓe ɓen. Andi mboma on ɗon ko siɗɗo ma mo telimi le weendu ka. O ini si dey ma ƴaccima, o jokki goɗɗo goo, an kadi selaamo, ndaara gongal goo, si on fottoyi ton, ɗon non huɓɓoyay. Ah, ɗon ko honto e mum ɓuran ma? On to ɓurani lan? Ko nge huɓɓata ɗon de. E ko Ko Mboma yimi ɗum ɗon de, na menen wowli. A faami? Voilà. Wo si dey ma selima, o jokki goɗɗo goo. An kadi fiimu ganja, jokka haaju ma. So on foɗɗoyi ton. La vie continue. So on foɗɗoyi ton, la vie continue. Ɗo mo be mon e science mum. Parce que sa fiimi ganja, na fii rewɓe ma potoɗa. Sa memi kadi. Voilà. Mboɓo kanko kadi. Lanni. Ɗo kadi min wulaagu. O telimilo wowli ɗum. An a wi on boyna, Mboma wi si sey ma selima, o jokki goɗɗo goo. An kadi fiimu ganja, ndaara haaju ma. So on foɗɗoyi ton, la vie continue. Ɗo min ɗaɓɓa elan. E, a ƴetti mo kadi ka ndaaro elan. E, elan non no ɗuuɗi problème dey. Non, non, ɗo min tekkay min rondo. Awa. Ɗo ko jattirɗa mbuuɗi maɓɓe, naɓana sagata. Ah, parce que ko pressé oɗa ko kaw, comme ɗo ko bappa makko. Hombo? Sarsan. Jatta mbuuɗi maɓɓe. No copain an jeune jon. Ko bappira, ko bappo e nata mawɓe oɗo Sarsan. Sagata mo jokkondirɗa e mum on. Wiya jonnooma mbuuɗi on bappa. Jooni non a lancani bappa makko bijou, yaha kadi kan kadi o régulé. Ko parce que mi yiɗaaɓe ko mbuuɗi maɓɓe ɗin de. Ah, ouais. Ndaari, problème telimile on no ɗuuɗi kay. Hoya dey. A lancani bappajo on bijou, a lanca kadi fii mbuuɗi, ɓeydita kadi. So tawi non ko mbuuɗi men woni ɗaɓɓude. Jooni non calculi ka lunni bappa, faaroyi ɓiɗɗo. On ko ɓiɗɗo on yamiri. Ɗon a hersata. Nunno bappa faaro ɓiɗɗo. Ɗon est-ce que na bappajo woni hersata? No, bappajo on, ya lunno bappajo on, tawoya ɓiɗɗo on. Ɗon ko honno ɗum woniri? Kono wi ko mi lunni ɓe ɗon ka. Ah, ka lunniɗa wa lunnike? Ah, ɓay non, non, na gooto. Oh, waye. Bijou e beko. Oh, waye. Acce ka. Fow ko angoro. Non, non. Ka rewi wo ko bijou wiya. Ɗon mi jaɓaani. Oh. Ka rewnuɗa wo ko bijou. Yo taw tun toni ɗin memi. No, toni ɗin ko kuupi. Autoroute Niger. Corniche, ɗum fof no kafi. No. Parce que fof ko e bani Adama o woni. Kuupi ɗin, kaka hunduko jeya. Kaka hunduko. Hunduko ko kaka kuupi jogondiri. Ɗon no mi acceptani. Ah, kono lancirɗa bijou a acceptali. Min ne on bijou e beko na go. Oh, waye. Oye. Jaabani ɗon siɗɗo ma, ɓay ko onon mardi affaire. Oɗo goɗɗo annda ko no faala mo haalnede goɗɗum mo yiltude o wona ɗum. Ande. Bijou e beko, ko no woni différence on? Landike mo. Ah, oh, ay, na gootum. Wala gootum. Ko no woni différence on? Lunnagol goɗɗo. Lunnagol e égal à lunnagol. Ah, ande ɓiɗɗo mum no waɗa bijou. Oh, waye, lunnagol égal à lunnagol. Jooni na e ɓiɗɗo ma. Ɗum ni on. An non na ɓiɗɗo ma. On. Ko ɓiɗɗo ma lunni. Ah, na ko ɓiɗɗo ma lunniɗa ɗon. Ah, ko mawɓe mi lunni, min hawta. Ah, jooni no ɓiɗɗo maɓɓe on. Ko on ɗum hawtuɗon? Ɓiɗɗo maɓɓe on min wondu. Ko on ɗum non hawtuɗon, ɓiɗɗo maɓɓe on? Kono fus min hawta. Ah, oh. An e ɓiɗɗo makko on kadi fus on hawta? Sina min wondu. E ko wonduɗon ɗon ko ngo kafu non. Piiji buy ɗon sendude. Oh. Kanko ka makko ɗa waawa yawde waala. Ka ɓiɗɗo won. Ka. Ko noon ka bappa ɓe mi waalata. Ah, ah. Na bappa mi wowli. Gara noon, na ɗuɗɗi ngala, ko angal hersano. Ah, a walanni? O, wa noon. A hersali. A jokkondiri e bappa, a jokkondiri e wi'e o bappa. E noon ko on. Ɓiɗɗo jooni. Ɗin ɗo non jokki. No, a jaɓi mbuuɗi bappaajo on, a okki ɓe biisuwal. A hooti ka ɓiɗɗo on, a waaliri toon. Ɗon ko e honɗum jeya? Kono ɗon ɗon, ɓayno mi waalaali ka bappaajo. Oh, na ka bappaajo. A waali ko ɓiɗɗo on kono ka? A waali ka ɓiɗɗo on. C'est ça, ko ɗo golli ko ɓiɗɗo on mi yiɗi. A ƴetti deux couleurs. Deux couleurs ko mbuɗɗi mi ƴetti. Oh, ouais. E jiggol ngol. Jiggol on no. Annamo a telimide. Min si mandino kono mi jonnataama ko mbuɗi anni. Annamo a telimide. C'est ça. Est-ce que o ko mo telimile? Est-ce que ka ma telimile? On to e telimile. Kunkure. Ah. Ko ɓe sakki taƴi ndiyan ɗan wiya ɓeya telimile, ɓeya Kunkure. Kunkure ko gaɗa ga, ana telimile jeyaɗa. Fiyonnu? Fes. Oh, ouais. Oh, oh. Kunkure ko ga wonɗa, ka ga. Na telimile ga, ka ndiyan. Ko ono woniri ka ndiyan. Voilà, telimile ko senta fuɗɗi. Ɗo meneni Senta de. Senta fuɗɗi. Telemile ko Senta fuɗɗi. Est-ce que o ko ɓuri yande taw? Aha. Non, ko Telemile ko Senta fuɗɗi. Mi yetto mo ɗo mari boîte o e ɗuɗu koye ɗon. Ɗo mari turkun, ɗo mari beyli. Gara o joni ɗo fuɗɗi galde. Arrangé mo tun o jeeye ton. Non, o jeeyaka ton. Kunkure. Wowle Telemile. Na ya ñak. Joni Kunkure ko on to notto. Na ya ñak ko Kindiya ga. Kindiya. Na ya ñakkin Telemile. Fes, juɓɓen Telemile na ni wa. Kindiya. O fa ɗon no. Ko ko wonɗa wadde ɗo ko Kindiya ga. Société. Voilà. Na ya ñakkin ɓe Telemile ɓe. Mi jaɓani. Ɓe ko bo mi Telemile. Awo ñakkine ɓe woni nani? Ñakkini ɓe Telemile ɓe. O jeeyaka ton de. A tawaka ton. Kunkure jeeyata. Donc Kunkure. Ɓe en na laaɓondiray. Kunkure ni est-ce que no ɗo? Si Kunkure no ɗon. Min mi ɗon mi rewata mi yaha dongol tuma. Mais Kunkure no wuuri selli ken. Selli ken. Ken ɗon no ɗon. Ɗon bonnaka yewoɓe Kunkure ɓen fof meɗen ɗuɓe. Hiɓe ɗon ka baaru maɓɓe ɗon baarasu. Hiɓe sinci ɗon koɗolum. Hiɓe ɗon. Hiɓe ɗon. Koɗolum ko nene. Hiɓe ɗon. O faala anndude, o faala anndude. Koɗolum ko no sinca yummiraaɓe no yiya ɗon ñiire maaro, e ñiire tew. E ñiire maaro. E ñiire tew yornango. Ɓe yummiraaɓe no waawi. Ɓe hari ko Kunkure to ɓe woni. Ɗon iwino. Oui, ɓe ɗon non. Ɓe sincino nokku goo ɗon. Kono ɓe sinciri ɗon. Mi wowlata. Seede ara. Ah, si ay mi wolni ma fii ɓe yummiraaɓe ɗon ko seede miɗo anndi ɗatun kun haa seli fowti. A meeɗi ñaamude ɗon. Ko mi yahata dongol tuma kon fof ko ɗon mi ñaamata. Min ɗon, ɗon, mi si nama ɗon dongol, si nama dongol tuma ko laawol gootol ngol non. Ɗum ɗon neeɓi, est-ce que na 2008 on? Ah, min ko mi innuma, ɗon ngon meɗen anndi fii ɗum. Selu, an ko ma Kunkure, na mo a Telemile. Miɗo mari kadi weldijo yeeyowo kafe ɗon ñande o, si mi rewi ɗon, yahgol dongol tuma, ko ɗon mi yarata kafe, mi yeccina maaro haa yona si mi hewte. Mi wowlata. Hay, o faala anndude. Anndirta ɗum ƴoyre dey. Min ma na mo a Telemile. Ayi. Ko ɗon woni problème o. Na mo a Telemile. Ni, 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 ko film hombo désir ɗon waɗugol ni, ni, ni. Bon, ni, ni, meɗen préparé film uji. Film hombo. Tata hi, koko, c'est-à-dire, koko ɓurata impressionné. Parce que o joui ɗi buy ɗin ɗon no impressionné. Yimɓe ɓe ndaare, mais ɓuray ɗi ɗin ɗon, ko hombo prépare ɗo? Bon, meɗen préparé goɗɗo goo Amour Possible. Ey! Oui. Ɗum ɗon ko fii rewɓe ɓen. No ko Amour Possible. Amour Possible. Amour? Amour Possible. Amour Possible. Oui. Ɗum ɗon ko ma lanndo omo Telemile, e omo Kunkure ɗo. Ko min posuma mo. Non, ko film, ko ono woni joude mo. Ko ono nga wowli film on ka. Ɗo ko ma mi lanndo ammo Kunkure on, Amour Possible. Ko ɗum woni on Amour Possible. O fii honɗum woni ɗum ɗon? Amour possible no satti de, signifie ɗon ko ɗuuɗi de. Non, ko fii honɗum woni si amour on woni possible? Ɗon mi waawi wiide. Ɗon film ɗon ko préparana jiggol ngol, maanaam jiggol. Jiggol ngol wonoyay, mais sattay seeɗa. No, gisayɗi, ko ya simplifier men. Amour, wo ko giggol woni possible. Giggol ngol woni possible. Ko no ngol ɗo woniri possible? Ko parce que jiggol ngol haray naa mo kala hiɗi ngol. Ah, giggol ngol naa mo kala hiɗi ngol. Awa, ama gauche. A nani ko jaabi kon. Amour possible. Maanaam ko giggol wongol facile. Jaɓangol quoi. Jaɓangol. Parce que maanaam ɗo min e oɗo meɗe waawi suɓondirde hannde. Hara min milan yiɗi jiwo goo. Hara lan ɗaynude mo. Walla o hara min milan faalaa mo moƴƴa. Hara kanko o faalaaka lan. Hara no woodi mo o faalaa. Ɗimmoojo an walla goreejo an. Ɗum ko amour impossible non. Amour wonta ɗon possible. Impossible ɓay ngol lattaako. Ɗon ko impossible. No, ko amour possible. Amour on si woni possible ko direct. Si oɗo yiɗima ko yo waɗu direct laatike. Mais ɗa yiɗi mo. Kanko mo yiɗuma de den. Mo laaɓi po yiɗuma. Amour makko no fewtuma. An giggol ma ngol no fewti goɗɗo goo. Ça c'est impossible. Est-ce que mi calculi ɗon moƴƴa. Est-ce que wonata impossible? Parce que so tawi on mo fewtuɗa ɗon kadi on ɗon no fewti goɗɗo goo. Na haray. Haray woni impossible seeɗa de. Ngol jaɓaaka ɗo. On giggol ngol si woni ɗon possible de, haray piirooji waɗay ɗon de, fusindiro ko'e kadi. Min ɗon tawetaake on ɗon. Ɗon ko fusindiro ko'e non. Ɓay mi piirata. Amour. A piirata kay. Amour possible. Ko on ɗon prépare ɗo ni, ni, ni. On ɗon men préparé. On ɗon ko drame ka ko comédie? On ɗon ko drame. Ko drame. Ok. On ɗon ko drame. Réalisateur jo on ko hombo? Réalisateur jo on ko américain. Ko welayno laara. Kanko jooɗiiɗo? No walaa ɗo ni ni. Ah, kanko wonayno ka plateau ɗo, mais o yewtan fii réalisation seeɗa. Ɓay o alaa ɗo, ko no woni ɗo. Mi anndaa ɗo. Jooni non, on amour, onon ɗo, onon ɗo. Tigi, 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 ko on honɗum e nder affaire cinéma on? Ko on comédien, ka ko on acteur, ka ko on clown, ka ko on humoriste? Bon, menen ko ɓen comédie. Onon ko on comédien ɓe. Eyyo. An ka comédien, na on fof de. Sa wi ko mi comédien. Eyyo. Ɓay mo concours on kadi wowlay. Naam. An ina faala mala yeeyde. No, o wi ko mo Telimile, jaka mo ñakkina ɗo ɓe Telimile ɓe, meɗe wola ɗo fii Telimile. An Kunkure, Kunkure. Voilà. Mi innaka Kunkure de. An ko a honɗum joyi e nder ɗuma o, cinéma on? Min ko mi comédien. An kadi ka comédien. Ja. Jooni non film mon on feƴƴii ɗo. An ko rôle comédie jouɗa, mais an ko drame jouɗa, na comédien jo. A wi lan ka comédien jo, ko honno ɗum ɗon woniri? Kunkure? Way. Mais min la wiide ko mi jatti ɗum mbuɗɗin. Ko comme comédien mi waɗiri. Non. Ko rôle drame jouɗa. Bien habillé, pooɗuɗa kadi forme o fii yo ɓe convainco. Sena caméra on pooɗi forme on de. Caméra on pooɗi forme on, na min de. Ah, ouais. Ko mbo waɗi pantalon o ko caméra on. Ɗon de ko min. Ko mbo pooɗi pantalon o ko caméra on. Dimbiɗi seeɗa. Ɗon ko min dimbidi kam. Awa, caméra filmay woni. Kanko ko holla woni ƴettude. An ko drame jouɗa, ko no wonirɗa comédien jo ɗon? Mi lawide ko comédien mi waɗi de. Rôle acteur, actrice jo waɗɗa ɗon. Tu es une actrice. Ɗon na rôle comédie non. Ɗon ka actrice jo. Parce que ko on film ɗon men suivi. Ko ɗo joué rôle comédie. Awa. Hein? No. Kunkure, jeejima ta ñakkin Telimile. Parce que min miɗo anndi miɗo loofi ɓe Telimile ɓen, kono ta ñakkin men few. Telimile on miɗo loofi ɓe few, ta ñakkin ɓe. Fes! Ɓay noon ɗa loofi ɓe ɗa hasude ɓe. O, woye. Mi anndi ɓe jooni laaɓanii men na tun jeyaɗa. Ton de ɓe jeya. O. Awa. A nooti tun? O, waye. Ɗon ko innde. Ko innde. Ɗon ko innde. Voilà. On film mon Amour Possible. Ɗum désiré jougol mo mois hombo? Bon, mois de décembre ɗo min programme mo. Yeah. Si Allah jaɓi. Décembre. Ɗum ko américain o réalisateur jo. Ko mbo woni scénariste jo on film? Ko Giɗo Jama. Giɗo Jama woni scénariste jo. Ko mbo woni metteur en scène on film? Bon, ɗon ko Giɗo Jama kadi toujours. Donc, an ka honɗum e film o? Min ko mi apprenti. Non, apprenti jo ala e film. Non, apprenti no to? Non. Awa, ko honɗum, an ka honɗum jo e nder on film? Ko honɗum jouata e on film awa? Apprenti jo ala nder ton. Min ko mi jouata ko film ton. Ko possible, hein? Ko hombo woni on possible ɗon? Ko honɗum jo non on possible jo ɗon? Bon, ɗon bugitoren yeeso. Non, non, bugitoren yeeso, parce que film on jouaka taw. Na ka justice wonɗen. Ko justice inata natten yeeso. Ɗo si feƴƴi, feƴƴi. Jooni ɗon. A wi ko an woni possible. Titre film on le ko Amour Possible. Kono hombo woni, c'est-à-dire ko honɗum woni possible on nder ɗon? Ko honɗum e rôle wonɗa joude ɗon? Possible ko ko yombi. Ko honɗum non e rôle wonɗa an joude on possibilité ɗon? Ko mi jouata nder ton ko mi wi kon ɗo. No acce yeeso, yo yeeso. Ɗon ko min daragoyta jiwo on, ko min yahata jomboygol jiwo on. Jooni noon, si mi faami, ko a woni acteur principal on ka? Ko a woni acteur principal on. Jooni noon ɗa wiide bugitoren yeeso. Et pourtant, film on si wiyama possible e amour on, fof a wii ko a woni possible, pourquoi pas être l'acteur principal? Rien. Jooni noon ko ɗum bugitorta yeeso? Non, hari ko mi woni wiide ɗum ko haa film on joué. Non, non. Ko si mi landike ma, wowlu, ɗo ko ka plateau wonɗa, alaa ɗum na justice, ko justice ente non. Bugitere yeeso. Voilà, natten yeeso, hara après mi jaaboy toon. Jooni ko a woni acteur principal e on film. On film ɗon ko an nodditirte ka? Jooni noon ko honɗum déciduɗa par rapport e on film? Ko honɗum faalaɗa yaltude e on film? Bob, milan programme piiji buy toon. Parce que fii dewle ɗen hannde no woniri no, e jama on no wondirano, sifa ɗin action ji fof lan préparé nder toon. No faalaɗa yaltirde e film on noon, ɗin ɗon fof ɗa woni fin prêt. No kutirma o ɗa wakkili donc. Inchallah. Allah newnu tawnay. Allahumma amin. Ok, e Kunkure. Naam. Côté de Kindiya haa laawol Telimile. Ay haray an on film ko honɗum wonɗa incarnude nder ton? Wano mi woni wolde e makko. Ko honɗum wonɗa joude nder ton an? Mi waawa wiide parce que groupe on ko ɓe windi taw pour film on. Mi ƴettaali taw rôle mo mi doit joude ton. Donc an tu es fictif. C'est-à-dire a programmaaka e film on. Mi programmaaka e makko taw. Ko goɗɗo goo woni joude, parce que an toujours tu es absent. Mi anndi ko a woni dernier élément on. Ko a woni dernier élément, tu es absent souvent. A alaa gollude. Ɗo miɗo gollude, mais on ɗon, mi waawa wiide mo bee mo formi, parce que mo bee no woodi e mo faalɗa yo joine on ɗon hara. Film on ko lanndi kon, on ɗon no waawi yaltinoyde mo. A faami? Parce que minen kadi, no woodi mo min winndi, hara on ɗon ko min tigi formi mo. Tawat kadi mi suɓay mo ɓe jouayɗo mo on, yaltinay mo pour jama on si ndaari mo, annda e way ko ɗum ɗo mi faalano e makko. Donc, on mo winnduɗon, an mo tawaɗa on, ɗa anndi fii mum. Donc, j'espère quand même a wonay sélectionnoowo acteur ɓe ɓen, ou bien ko an woni scénariste jon ka, ko an réalisoyta mo? Non, donc mi réalisata mo. Ko an réalisata film on, réalisatrice. Allahu akbar. Jokka moƴƴa. Non, na mi jokkaama de, ko yewtere wonɗen. Ko yewtere, naam. Non, mi, c'est-à-dire de ko joɗɗa ko plateau ɗo, mi annda. A faami, si goɗɗo woni, c'est-à-dire ko tellement que ko woni, ɗa woni courageuse kon, ɗa engagé, ka wiɗa lan ɗon an ko idole koto jaha wonata, ko ɗon mi anndi taw way, ɗa woni fin prête. A faami, sa wi lan ko a réalisata on film ɗon, hay so jouete ɗo mois de décembre artoyowo, mi wona e Dakar ɗo haa mi yiya on film ɗon, mi tawa yiya réalisation on, mi tawa réalisation ma on. Ok. Ko ɗum ɗon waɗi quoi, parce que sa engagé ke kon ɗo woni essentiel, c'est ça l'importance. Est-ce que ɗa faamude? Kon ɗo waɗi ko courage on gollata huunde nden. Ay, ɓay ɗon hannde noon, télévision on ko leer. Naam. Aray ko ɗum marɗon ko yewton fanɓe mon ɓen? Donc, ko min mari ko min yewta ɓe. Haray toujours yo ɓe abonno ko page amen. Ɓe commenta, haray ɓe partage fota. Haray toujours piiji kesi no arde ɓaawo, si Allahu newni. Mi yiɗa kesi on, ko kiɗɗi on mi yiɗi. Piiji kesi no arde. Mi yiɗa kesi on, ko kiɗɗi on mi yiɗi. Comme honno? Oh. Jokku ko jokkuɗa. Min ko kesi, kiɗɗi on mi yiɗi, mi yiɗa kesi few. Ah, piiji kiɗɗi goo. Eyo, voilà, voilà. Ko feƴƴi ko, feƴƴi ko woni arde ko. Inchallah, ko ɗum ɗon ɓuri wondude importance kaw. Ok. Inchallah, haray meɗen weltani fans ɓe ɓen fof, fota wona seeɗa, men hiwrike ɓe, fota wona seeɗa, haray meɗen weltani ɓe. Merci beaucoup. Ok, Kunkure. Ok, ko mi waawi wiide hettiiɓe men ɓen e E fanɓe mon ɓen. Ɓen. ɓen, famɓe ɓen fof, e heɗuɓe men Fodare Officiel fof. Haray meɗen weltani ɓe ƴettuɓe tammum ɓen fof woni men e ndaarugol. Haray meɗen weltani ɓe kala ko ɓe jooɗori. Haray kadi mi waawi ɓe wiide bon courage, ɓe wakkilo, ɓe partageana men, ɓe likeana men. Ɓe anndita kadi no woodi kadi programme ji wonɗi arde yeeso. Ɗin ɗon noon kadi mi waawa wiide, si ɓe jooɗike kamɓe tigi, ɓe annda way min programme ko lallata e lallata. Fodaare ndi laatataako, ndin no bonna jikke. Ndi ɗo ko laatotondi, inchallah. Ko hulnete si Allah jaɓi. Non, min ko mi anndi ko mi wowli. Lutti si mi saanete an. Fodaare ndi laatataako ndin, ndin ko bonna ndi jikke. Jooni on fodii men, on fodii famɓe ɓen. Yo ɓe abono, ɓe partagea, ɓe likea. En même temps, on fodii ɓe ko woni e arde. Jooni noon so on fodii ɓe, ayi, min ko ɗum waɗi foduɓe, foda ɓen fof ko wasay fof welatan min. O waɗi clip makko nene on, o fodi. O fodi, eyi. O fodi ɓe wi si mi heɓi tan trois e ko fawi, mi waɗay clip keso kadi yalta e nder ɗum. Hay si oɗa heɓaali 1 million de vues ma 2 millions. O waɗi kadi ka. O waɗi noon kadi. Jooni noon onon kadi anndi noon fodaari no ka musique makko. Ko fodaari anndin ni, ko ɗon ƴettuɗon. Ka, ɗon droit d'auteur ji, say fof ɗin ɗon droit mo jonnitude. Ko fodaari ndin, ko fodaari makko ndin non. No ko yeeso weli. E, ko fodaari makko. Ma ɗum aron ka Alfaajo, fodaari ndi laatotaako ndin, ndin no bonna jikke. Alfaajo Daara, o jonnitoyo mo droit d'auteur on. Ɗum ɗon fof kamɓe jeyi. Ni ɗon kaka say fof. Voilà. Ah, voilà, fodaari. Ayi, jonnitoyo noon say fof droit d'auteur ji makko ɗin, ɗo ñaamude ɗon mbukoy ko yo jeeya, ɗo haani mo jonnitude koy. Non, fodaari say fof ndin ko feere, fodaari amen ndin ko feere. Non, kono ko ɗon ƴettuɗon. A faami? Voilà. Non, ko noon duwira. Anndi o faala wallude say fof on. Na wallugol mo, mo bee no duwa hettude haqqe o mum kun. Hara on tooñindiraali. Eyi, nde o neeɓu winndude so yimi on fodaari. Ka. En tout cas. Ah, onon noon o yi'i tun on ƴetti. Ah, anndi ɗon duwa mo jonnitude. Parce que o neeɓu winndude so suwi. Mais kanko ko fodaare, mais noon ko fodaare officiel. O officiel ɗum ko haala, en fof ɗen anndi ko mo yiwɗa wono woni officiel. Hay si naa ka maɓɓe o. Officiel ɗum ɗo woni no Guinéen ba, Sénégalais ba mo yiɗa o ko officiel, Amérique e fayda mo yiwɗa o. C'est vrai. Voilà, fof ko officiel, mais ɗum ɗa ko kanko jeyi. Droit d'auteur o ñande o tippi Dakar o mi hollindira yon. Kere men jonta mo. Da, on jonta mo ber ko ñaamuɗon kon. Yedde Américain yo hebilo. Ɗum ɗon o hettay. Problème. Ah, mo bee ñaaƴi hakke o ngoya ko mo bee si hetti sonja ala. Problème. Voilà. Aray ɗen anndi télévision o ko leer. Téléspectateur ɓe no duwa noon noddude yewten. Kono leer o nangi en tanji ɗin kadi tawi pooɗike buy. Aray berɓe abonaaki ɓen, ɓe waawi abonaade ka YouTube, Jama TV, ɓe waawa suivude chaque dimanche à partir de 17 heures, émission on Art Guinée. E ɓe waawa ka naatde ka Facebook, ɓe winnda Giɗo Jama Média, ɓe waawa abonaade, ɓe waawa suivude chaque dimanche à partir de 17 heures, ɓe waawa suivude émission on. E ɓe ɗumanno kadi, ɓe waawi, si ɓe waawi télécharge de application on en même temps, ɓe ka Google, ɓe winnda Giɗo Jama Média, ɗum kadi ɓe waaway télécharge application tous les temps, ɓe waawi ndaarde ɗon na haa inna abonné chaque fois aray ɗa suti émission ji wonɗi waɗde ɗin. Aray leer on nangi en, aray mi weltanike téléspectateur ɓe, mi weltanike bima heɓuɗo tan ndaarugol men, mi weltanike kadi ɓe heɓaali tan e faalanooɓe ndaarde ɓen heɓaali feere, aray fof no weltana, on jaaraama, on weltanaama, bonsoir, je vous aime, I love you, I like you. Joyeux anniversaire à mon frère Bella Joli. Ɗo men sakkitora ɗum ɗo, men félicita Bella Joli le 3 décembre ɗo. Aray anniversaire makko on ko Niani Night Club, haray on fof ɗon invita, na Paul, na Pierre, na de Amara a Jawro. Aray en fof ɗo waawi kontude ɗo, waɗen joyeux anniversaire on. Ko an ɓuri men waawde yimo ɗum. Anniversaire ko fii rewɓe ɓen ko ɓuri kon. Ah, ko ɓen ɓuri ɗum. Ah, DJ Bella, anniversaire makko on, Bella Joli, wonɗo gollude Jama TV ɗo. DJ Bella ko fakkumanjo. No, na ko woni fakka kon. Ɗo ko ka télévision mi wi'uma. DJ Bella. Voilà, DJ Bella ko ele ko émission makko on Ndar Wiɗa, le 3 décembre, anniversaire makko on. Ko nde ñande, Haray ko fii émission on, na kanko, kanko déjà duuɓi ɗin feƴƴino fii anniversaire. Na kanko o wowlata fii ɗum, DJ Bella duuɓi makko feƴƴi fii anniversaire. Feƴƴi. Ko émission makko mari woni waɗde anniversaire mum on, ndaaroyiɗaa. Ɗum ko le 3 décembre, Niani Night Club. Haray fof no hollita ɗum ɗon, no noddita, no teddinira fof kadi. Haray men accaali Paul, men accaali Pierre. Joyeux anniversaire. Ko min artoto, kaka. Ah, awa. Mi fanki. Miɗo anndi ka fanjo Bella. May. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Bella. Joyeux